bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV wowtuɓe heɗade haalirde Teccane on calminama on jurama on jettama salminago needi e salminago teddugal ko adi foof e canki koko gonga e ɓene jandeji Amadou Moussa Anne e wondiɓe muɗum mbaɗino ko wiyete ko hono ruttude duwaw mo ganduɗa ko Soumane Dieng kawɗo e ladial yo Allah yurmomo yafamo hannomo aljanna bandiraɓe sababu ngoɗo ewnago faadi ko e khalifa diine tedduɗo gando nunɗuɗo joom gandal lamgal joguiɗo pellital e cuusal ɗoftiɗo seranaɓe muɗum mo weltidaki leñol muɗum jaɓɗo wonde ko woni ko gandal ngal no renda e bandu men woni gendiyanke leñol woni denɗam ceerno Sidi Mody Sy mo Hako Ƴere a ceerno Sidi Mody gartanmi ko e lefol ngol o haalno e dumunnaji ɓennuɗi e saaha nde fedde mawde fedde jokkere endam fedde teddugal fedde ballodiral nanodiral e pamodiral fedde gilli saabi Allah woni enɗam Bilali nde ganduɗa kanko woni khalifa moɓe gardini kanko woni neɗɗo moɓe tugni kanko woni neɗɗo moɓe jakori o jaɓi ɗum wonde ɗum yaadude e mabɓe pellital makko e cuusal makko e nunɗal makko kanko ceerno Sidi Mody denɗi meɗen eɗen mbi yo juddu hen balɗe yettude nde ɗo fedde e ñalɗi bannuɗi Hako Ƴere e dendagal bandiraɓe hewɓe ummiɓe gueure diwanuji ɗi gari on keɗima hen ɓi Inna Baba biyeteɗo Hawa e ballal Pindi TV Samba Diop Ndeye Fatou Mansali e Tidiane Sarr kañen gonno toon e jettima yimin Amadou Diallo gatten e tongol cuusal haala gonga nunɗal ka ceerno Sidi Mody haali ka bandiraɓe sikki ala hen onon fedde enɗam Bilali so tawi mo ganduɗa ko kañum woni mawɗo moɗon mawɗo meɗen khalifa mon khalifa meɗen hoolima neɗɗo e yiɗi ɗum teddini ɗum on mbasa yidde o neɗɗo kolloɗon ɗum teddinon ɗum minen ga banggue amen ga so ceerno woni ceerno neɗɗo amen jiɗɗo min ballowo min nafowo min hoolima ɗum min mbasa hoolade ɗum e dow inde Pindi TV e haalirde Teccane e dendagal caktirɗe ɗe gonɗen eɗen dutta teddugal ceerno Sidi Mody sababu nde ubbani nema garten e tongol ngol haali e nder lefol makko ngol ina wawi taw on jeeɓi on keɗima on nani on paami mo kala adda tan ko ballal muɗum tuufere fawde e sahande konngol liɓa moni kala wonno yiiri a bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e ko ceerno Sidi Mody haali ko o haali ko gila e saaha tumande lefol laamu yiilete woni goƴa men e tampere meɗen o wi oɗo mo ganduɗa ko Harouna Moussa Dia wondude miñum Daoud e wondiɓe mabɓe kamɓe de koɓe heɓɓitoɓe e sahande ñoole mbaɗi koɓe heɓɓitoɓe sahande caɗele mbaɗi koɓe heɓɓitoɓe sahande fayre waɗi ɓe ɓorta wutteji mabɓe ɓe pellita ɓe gummoɓe ndaro ala koɓe ɗamni gandi hen so wona koɓe jiiɗi ko leñol yiɗi ko leydi yiɗi ko yo woot wadde koye saaha nde lefol laamu ƴamete ina yiile beele enenne eɗen momta gonɗi yetto en no yettori yoga e leyɗele no yettori yoga e leƴƴi ɗo e leydi men Sénégal kanko ceerno Sidi Mody o wi koɓe heɓɓittoɓe saabu heɓɓitade nde o haali mono ñamla moƴƴere noon so yoɓama moƴƴere mono ñamla moƴƴere noon so yoɓama moƴƴere ina handi e ɗum Harouna o wi Harouna haɗo gonmi ɗo haa ɗo woni ɗo kanko ceerno mi meeɗa yiide photo makko o wi o meeɗa yiide photo makko o itti kam ɗo o wi o itti kam ɗo o nawimi Tunisie koye juuɗe makko kanko oɗo wonno koye juuɗe makko kanko oɗo wonno on saaha mi ala passeport on saaha o ala passeport kanko o nawimi bureau passeport beele mi heɓa passeport pour korto politique ɓe jiiɗi ɓildemo e ɗum nawano fof kemmi passeport nawano fof o heeɓi passeport billet am waɗa e billet mo jadanmi jaagol e gartugol min ƴetto toon hôtel
fodde sarta ko fota safrirede ko fodde kina fota safrirede ko mi anda no foti nde min jeeyi to momin tawi toon o wiyete ko mon chef nde min jeehi toon momin tawi toon o wiyete ko mon chef wiyete ko mon chef o wi min so ene selli ko Harouna nuli on ga o wi kanko meɗan yiɗo foto Harouna Moussa Dia kono ko Harouna yonede ɓe wondi ɓe wi ɗumen so tawi eɗen jiiɗi ñaganede no hewno waɗede saaha leƴƴi guiɗay finicien ɗi mbaɗanno rewannoɓe allaji beteɗi tugu en mogaɓe en e woɓɓe waɓe noon garten e leñol meɗen gande men fina tawa jaadinen e dental men e peewal men e jawdi men e nunɗal men beele mbawen dañjen ko jillotoɗen ko holmo ɓurɗon hoolade e diwan o ko diwan o mbimi en keɗima ko Samba Harouna haali hen e wondiɓe muɗum hewɓe nanɗo amin gandi ɗumen min jawaki ɗumen min jawani ɗumen kono e joni o mataw Allah longini min ko wiide yen jaaƴewen ceerno Sidi Mody bandaɓe fedde en ɗam Bilali on dañi teddugal so tawi teddugal yonani neɗɗo ala ko yonata ɗum nden ɓe gawe makko no wawno o gantinani nden ɓe gawe makko no wawno ɓe garda yurna tawna gonga e mabɓe o limi hay ko wi fodde ujunaji capanɗe jeegom nelduɗo o wi yo nda o wallito ɗum ko teddugal ina wawno o anniyo o gollo o wasa ha joni jaabede ko Allah welete wiye yo wani waya noon heewi ko ceerno Ndiaye walla Sisio walla Dieng walla Diako haalda hokka million ngaji leliɗa ni waɗani hen hay batte kono kanko o waali ko jooɗade o waali ko tamde jaaɓe omo lima omo jaggi ha joni eɗo jaggata ɗo o waali ko tajji adaduji makko jamma e ñalama soki kiɗe on nani ko weli fo ngol caggal nde o namni jiilanteɗo o yo inde jignaɗo mum e naggam yo adde yiiloya adda o waɗi ko waɗanno ko Allah jaabi wona kanko tan woɓɓe ne keewi ɓe ganduɗa en mbawa haaldude e suuɗiɓe e feeñɓe kala kono noon ɗo neɗɗo sabobini yiiɗo ko ɗon haalata ko lefol ngol saabi eɗen kaala Allah waɗi ko yillitene ko daña ɗo ko wune mo Allah hokki ceerno Sidi Mody en ɗam Bilali amin jetta Allah ene laaɗo amin jetta on saabu dande mon e teddugal mon khalifa amen ceerno amen Allah hokki ɗum gueɗal timmugal yo juddu hen balɗe e gueɗal keddigal ngal e ko haali so tawi neɗɗo waɗani ɗum neɗɗo heewiɗo neɗɗo ay sabobini haala pulaɗo mbiya wonɗo bañowo danna molti e soppo ƴo felli ñiiwa janggo hurti soppo ƴow ndu wadde Harouna Moussa Dia e Daouda e wondi muɗum ubbani nema ceerno Sidi Mody o hollite hen o wi nde o sellani nde ko kamɓe ƴettimo nawi mo toon to ganduɗa ko kañum woni hono Tunisie kamɓe mbaɗi foof on keɗima ko haali hen safaruji ɗi carte ɗe o totta ɗe kanko e mo yadata o e radio ji baɗaɗi ɗi ko ñamete hen ko yaa hen ko safa hen ko foof wona enen kaali ko kanko haali o wi ɗum kadi ko kamɓe mbaɗnimo kamɓene kadi ɓe dutti kadi teddugal hoolare nde ɓe joguino adane makko nde Allah hokkimo wune o kamɓe kadi ɓe dutti ɓe goppanimo ɓe gaccani saabu heewi ko neɗɗo liggani laamu ndewno politique ne boni mbaldi ko oto panɗo sa duñi tan so tawi huɓɓi jomumen jiya gaccuma aɗa dayi kanko ɓe goppanimo e ko setti ɗum weeɓani eɗen mbiya yoɓe juddu hen balɗe wonde koɓe heɓɓittoɓe noon ko gonga ndaw moɓe keɓɓiti eɗo ɓe keɓɓiti e koɓe keɓɓiti e moɓe keɓɓitani ala ko haalotako woodi kono haaldotako eɗo haalotako eɓe kaaldotako ceerno Sidi Mody haali gonga ɓe keɓɓitima rewɓe to banggue golle ɓe keɓɓitima sukaɓe yo liggu ɓe keɓɓitima mawɓe yo cafe ɓe keɓɓitima sagataɓe yo gollu wooda ko dañi ɓe keɓɓitima ha Allah walli en hande o sen jiyama en gandama en teskama o wonko saabi ɗum mo kala diwi diwal mum ɓirti wañede mum kono kamɓe ɓe keedani hen caggal wadde ɗeɗo gueɗe tati ɗe ceerno Sidi Mody haali bandiraɓe fedde en ɗam Bilali mi salmini on mi juurima on mi yaafnima on mi ñaganima on mi ñaganima hooram ko wiide gande on dañi khalifa timmuɗo on dañi khalifa cuusɗo on dañi khalifa caasɗo khalifa mo moginani mo joñaki mo molnani mo ubbata nema hay sa goto tinnoɗe jangge e makko tinnoɗe donton ko woni ko janggoɓe ɓuyano wonɓe monɓe yo jangguir gonga e gonga hoto mbaɗe photocopie kayitaji kamilaji mbaɗe photocopie jooɗo ene ñaago Allah ne wawi jabde kono tinnoɗe saabu Allah so tawi yiiɗi walludema humpitte hoore mum nde andi aɗa yiiɗi
wonde hunde so humpitima hoore makko haw gayni o humpinma deftere makko nde o waɗi nde giɗaɗe hen ɗe e dendeteɗe hen ɗe e calaɗe hen ɗe so haljiti o yiiɗi walludema ha gornam o humpinma yontamo pottuɗa o koɓe jiiɗi e koɓe gañi mbasa lurdude jamanu ceerno Sidi Mody lurdane e jamanu omo andi yonta o ko yiiɗi e ko añi sa lurdi e yonta ma a wawa dañde hay batte ko ɗum saabi o jaaɓi onon fedde en ɗam Bilali wonɓe nder leydi e caggal leydi gonɗon ha joni less o jaaɓi kanko wonde dow o hurti kadi o woni less ummi ɗon pottuɗon o waɗi on giƴiraɓe oɗon jaada oɗon kalda oɗon pewjida ko jiɗɗon o yiiɗi ko añi ko gañɗon ko o añi hono makko e nanɗo ha keewi jaɓani ko jaaɓi ko wadde so jaaɓi ko min kaala ko haalata ko e nunɗal e cuusal makko ceerno Sidi Mody denɗam ya juurde hen balɗe bandiraɓe ko ɗo tonguitumi yewta nde wiide kadi o jangguini on ndentoɗe keneli jahoji ɗi ndentoɗe politique aji jahoji ɗi hande aduna o no faaɗi hande aduna o ko birnete kam hande aduna o ko jiiye kam sen ndenaki heewi ko neɗɗo wonde e neɗɗo guila on mbawa on ngala itta jawdi mum no waɗanma no waɗan ɓiɓɓe mum no waɗan sukaɓe ma janggo nga e muɗum saaha goto hepto ɗum walla nga mbasa dañde ko cikkunoɗa ko jalta e muɗum goɗɗo homtirma hunde a fandinta to jaaɗa to mbasa ɗo gumminoɗa ɗo ceerno Sidi Mody ko aadiyanke jangge ɗum e makko ndento ɗon ƴettude pelle oɗon kuuto to banggue dawugol ceerno Sidi Mody waɗani ɗum jangge ɗum e makko mawnam mbiyeteɗo Samba Yero Sy to cuuɗi amen guyi ko taragal timmugal e cuuɗi amen guyi ko taragal timmugal e fedde en ɗam Bilali jetto keeriɗo jogani momi saaha nde o hutti en teddugal o wi kala ko Pinde TV wawno wadde ko wawno waɗande leñol ngol ko waɗani en ɗam Bilali ko ɓooyi sababude yaade ha hoko ƴetta kaɗo haala sa e aduna hen million ngaji temedde jeeɓi ɗum kaali hen min jetti on min jarnima on ceerno Sidi Mody haala ma no laaɓi no waɗi fayida no feewi ko haalanno ko o haalanno ko Harouna Dia on paami e banggue nantingol ngol no wataw laaɓani ko Dawouda e Harouna o haalanno e wondiɓe mabɓe koɓe gollini leñol ko haaldata ko e saaha goto e waktu goto bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe Pinde TV salmini on juurima on yafnima on yo jaam ñallu yo waal so ñalti yo waal